À l'heure où je vous parle, il n'y a plus de militaires français. Osaha mo kaldeteni natti wodde konunkoɓe France to Tchad diɗɗal konu France to Tchad natti wodde laana weyo cakkitika ka ummiɗo ko hedde waktu nayaɓo kikiɗe ko noon kadi natti wonde diɗɗal konu to leydi Tchad yaltugol maɓɓe ngol timmi min mbaɗno ɗum koye dow kisal e jokkodiral fayodingal e konu Tchad ko ɗum waɗi miɗo tengtina sifa gollodiral amen e konu Tchad ngu ngal ɗo kuural politique bonnali eɗen gandi tawa eɗen poti ƴewtade mbadi gollodiral men e ƴellidde no gollortoɗen e konuji Afrique awa ɗum bettani men kono mettani men kadi ko hunde nde men habbino kadi ko hunde yawnade les jimandi kuulal politique e ko ɗum waɗi menen kadi min ƴetti no ɓuuri yawde o alhaali ngam ƴewtade darde amen nden reconfigurer notre dispositif.